Haa jooni falndi gaaci belɗi nan toon ɗi ko musidɗo meɗen Amadou Accel Gueye, gorko Nguy e Jomba Koole, Nguy Kare Kaaƴe quartier Nammaji. Baawɗo gollal mum. Ndimaagu. Ndimaagu koye filñitaare kono wonaa e yeebaare. Ɓiɓɓe fulɓe ko haɗi mbillon e Sénégal ɗe boni mbillon, boni nani moyto alaa mo ene woyto. Ah, ɗo ngaari jolfo wakki ɓannde. Jaasi garwol sacci wande. Ah, Seydi Aan Boka Gamaaji daande ma taccino maaki. Yaadu ma waɗi yolnde, a ɗacci miɗo hoɗorde holde, heddiiɓe ko hulɓe deedi no nayi karɗe ɗum jeeɗi. So goonga walla fenaande, yo mi lelo e nde yenaande. Tiji miijo ma no wonno ko ɓural, leñol men watti ɗum kural. Fulɓe Sénégal, pilñoɗen e bonen leñol nder ñoɗɗen. E nde ñande jaagorɗe, cikkuɗen ko ƴañorotoɗen ko ƴantoɗe ndek ɓe timmaani hay mom torɗe. Ah, en ngalaa heblooɓe, jogiɗen ko bablooɓe. Leñol a mbaɗen nden heen gardiiɗo, tawa kala ko ari ko paddiiɗo. Nguurndam ene ndi leydi yo waylo, kono pine e gannde men hoto ɗaylo. Holto yahruɓe dawrugol, ɓe ɓeyde pulaagu tan ko pusgol. Ah, e darnde koddo mbeɗa godda siili ƴammi monda. Ɗi pullo ko jawaaɗo musidɓe fof ko fowaaɗo. Fulɓe Sénégal pilmirɗen e bone leñol ndaltinirɗen e mayre keɓen fodde wona dokkal ko fodde. Ɗum ko mbele jolfo annda e Sénégal ko enen ndendi gaal. Si ɗi nuɓɓodimi waal kono ma jallel haaldimi ko yo bone maal mbel potal no wooda e gaal. Daja Ba.